taw sagamen kamɓe garta ɗo ɓe kaala kono il faut jagge ɗon min garta eɗen ɓenndi noon so Allah jaɓi pour tan weltinde bandiraɓe seeɗa ko Cheikh Oumar Ly Sumiya
on jettama yimɓe Pulago siki ala kalna woymono ko cubalel to ko sel puɗɗigel nalankagal ko ɓooyen taw kadi ko bandiraguel keesi Bousso taw kadi ko gorko e dumɗo e dumani campal wuuro Demba sorelade suudu mawo cappuɗiga koje kerewaji tekki jamma ñalawma haalaka puttede jeeje ko ganayel ko guuli ɗon keesi fuɗɗode andi ɗon walla nawtamo to mbuule weedu jeeri awgale weedu waalo gafo juwetake ceeɗe ñeyetake mi weltinimon ndeysan ɓiɗɗo pullo ko ni wayata so yi ko weli ɗum ummoto hollo hoore muɗum bandiraɓe on calminama noon on juurama kadi on jettama hano hanirta ni ko jeerno ɗo ko woni groupe Yamar Danse sikki ala hakki mboɗo sikki wone mon yemnoɓe min en direct ponnoɗo wadde kisa Allah waɗi hayki fawta jamma on calminama on juurama